en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawnde sappo mbooy hitande ujunade nogas e tati ɓataake men fayti koye carika wasiya rendo yewtere meɗen buuɗal yurmeende kala ñande aljuma eɗen keewi arde seeɗa e yewtere wasiya rendo taw kadi tugniɗen koye khutbaji meɗen beele kadi ɓuura wawde naftude en haade men yettade yewtere men aljuma carika wasiya faade rendo eɗen gandi hande watti ñalawma jeeɗiɓiijo dakama madina gounas ko luli eɗen gandi ñalawma hanki o ha fayenma hande o ma kewendi kadi iw yogay nokkuji ko wayno Mauritanie Mali Gambie guineji ɗi kala e nder leydi Sénégal hay diaspora o kala ngam tawtorede ɗeɗo henna balɗe tati cakkit eɗen gandi dakama madina gounas so tawi ari ha yonti gaga henna lulde alliyankore nde tan yimɓe hewɓe ene paggo hen gueɗe kewɗe nde tawno hollum commerçant kewɗo ne soome nder majjum ko wayno joguiɓe toon moto baɗɗo ponoje tati ene jolna yimɓe ne nawa ɗum ya ngara hewɓe hen kolliti kala ñalawma ne jippoɗo e ujunnaje jeetati ɓene jaaha ujunnaje sappo eɗen gandi wona hunde wemde commerçant ɓe yeeɓe ligguimaji yeeɓe liɗɗi yeeɓe tew kolliti so tawi daka o yettima kala koɓe jeeyanno ujunere wonta tawi mabɓe ko ujunnaje 5 so firti ko no marsirta ni ko hunde wande fayida no fewi yeeɓe jumri yeeyoɓe alluje yeeyoɓe defte yeeyoɓe gueɗe ene wayno leydi deke firti noon ko dinguiral bangal fayida moni kala ene yiito hen hoore mum en keɓino ɗo hen leppi kewɗi iwde yeeyoɓe hewɓe kono ene gasama en gartoy hen e mbadi gondi taw koye yaññade sifa buuɗal yurmede ha yimɓe ganda dakama madina gounas wona lulde tan alliyankore jeygu ne soomi nder moni kala ne daña hen daña no wuurdi daña kadi no wuurdi daña kadi kañumne ko somi hen taw kadi serani e mum nde tawno aroɓe hewɓe ne gadda ko jeeyata hewɓe kadi ne jeeya ɗum taw serani moni kala wooda ko dañi hen
to leydi Mauritanie batu jagorde hanki jagorɗo joguiɗo konngol gouvernement o rentima seeɗa to banggue commentaire luggo ko fate banggue ɓeɗo henna salafiste en nayo dogɓe kaso gila tan jamma alet jawtuɗo henno ha jooɓi pittaɗi ɗiɗi ɓen renoɓe oɗon kaso o holliti noon ɓe cuwa jaggede kono hewɓe noon kolliti metti mumen holko saabi oɗo henna internet kuppa ha ganduɗa hewɓe hande joguiɓe téléphone ngaji mumen ngala internet o holliti ma internet artu ɗon ɗo ɓerɗe yimɓe kala kooli walla nde saaha mum yonti nden kay kisal ɓuuri internet ɗum woni konngol ngol o jaabi kono kadi o holliti wonande oɗo saaha ɓe goni koye loskoji luggi no feewi jaltugol ɓen e ɓoccitugol ɓen ha jooɓi pittali ko ɗo woni haala ka kala ɗo woni ɗoɓe jiiɗi yo ɗiggu beele kadi nden kay kisal ɓeyde e cuuɗi niɓɓi ɗi hoto ɗum ɗo henna wattude nder leydi ndi hanki ko cummusɗo waɗi toon to diwan kinkosa debbo goto wasi hen fittandu muɗum ko cum ladde sumi ɗon ɗo sogganno bamɗi makko omo heeño ko toon jeygue juukimo o wasi hen fittandu makko toon to gang ko hunde musde hamnide yurminide finoɓe toon erima autorité ji ɗi jeygue hanki ñalawma kurɗo ha jamma koɓe ronkunoɓe ñippude ɗum kono kadi ɓe kollitino ɓe jiyano toon autorité ji ɓe noddi kono ɓen cuwana taw arde toon so tawi koto leydi Mali eɗen gandi oɗo dumunna kala laamu ngu ƴettino peeje mawɗe ngam ko fate banggue ñawore ɓen yooɓinoɓe pittali yimɓe joyo ɓen joyo ɓe pittali men joɓano e nder région mo Kaayi taw koto banggue Kalifindi woni banggue Maccugagu ha waɗi hen pooɗe ndure mawɗo nden ɓen jeeɗiɗo tuumaɓe ngal ɗon baɗal ñawore mabɓe yani ma en garto hen ko ɓuuri yajde nder kabaruji men e ɗemgal Pulaar won hen e mabɓe taƴanama kaddi gurdam e kaso won hen taƴanama duuɓi 5 ha tenti kadi debbo nayejo rowane jaɗa heddi duuɓi 70 taw ko korɗo mo fittano mum itta toon biyetenoɗo Djigo Sidibé debbo nayejo mo duuɓi 70 baɗɗo ngal baɗalo ene jiya e nder wonande ɓen ñawaɓe ma en gartoy e oɗon kabaru e nder kabaruji mon ɗemgal Pulaar so haaji jomiraɗo hanki ko seppo wulgo jaw waɗi toon to leydi Guinée noɓe mbirino 9 lewru mars koɓe seppoɓe to kosa wuli jaw dadiɓe ɗiɗo gañima hen goto fiya ko hayre e tinde walla yeeso waɗi noon pelɓodiral gulgal jaw waɗi sukaɓe heɓe gañiɓe kono tinaka basɗo hen fittande mum so wona ngal ɓittodiral bandugal toon to zére koréena ngal ɓittodiral bandugal toon saabima ha neɗɗo goto wasi hen fittande mum ɗum ko garangal horejo leydi ndi toon to zére koréen ngam mawnindemo toon ñalawma rewɓe wullitade caɗele mumen to leydi Côte d'Ivoire ko tana musɗo waɗi to nokku biyeteɗo bewume ne tawi nder leydi ndi ko sukaɓe tato jeeyaɓe nder galle goto kañumen tawani naate woyndu koye jenayse mori Dumbuya wonano gila ɗiɗi nduɗo e lewru ñande 5 sukaɓeɓe katta ko hankiɓe kamɓe kala ɓe jiita e nder woyndu hen sukaɓe ɗiɗi ko duuɓi 3 hen gotel ko hitande lebbi 6 yarata oɗo saaha noon ha yimɓe kala holko nanni sukaɓe woyndu holko rewi ɗon loskoji ene hen suwa taw andede musidɓe tedduɓe eɗen poti yaade ha toon joolam jaɓeri ko wayno Israël pelɓodiral musgal bangal toon hanki ko wayno fisiyat baɗɗo toon to leydi Allemagne ha yimɓe hewɓe maayi hen e kono ne kadi Iran ko fate banggue sukaɓe janggoɓe école aji posnaɓe toon hande hewɓe taweteɓe e nder cuuɗi safara ɓe ganduɗa hande jinnaɓe men ene gullito yiddide sukaɓe men e donki foof ma en garto e yaññade e nder kabaruji men e ɗemgal Pulaar so haaji jomiraɗo to banggue leydi Sénégal kasdi
kasdi woni luwas tambiɓe oɗon fannu ɓe kolliti ɓe keeɓi appel aji kewɗi no fewi ɓe keeɓi kadi plainte uji kewɗi ɓen wullittoɓe wonande guila kuulal ngal naati ha hande gueɗe kewɗe cuwa taw rewde lawol hakkude ɓen luuɓe e ɓen joomen galleji pooɗe ndure taw mawɗon hakkude mabɓe ɗeɗo hen noon ko gueɗe eɗen gandi jogorɗe herƴude no fewi musidɓe tedduɓe titre juɓɓudi yewtere men khutba hande yowiti neɗɗo kala ken haala yo haal ko andi neɗɗo woto yittan haalde ngam wiyede aɗa haala kono kala kaɗa haala yata waɗa andi eɗen kewi wiide kala saaha wiide mi yiɗi ɓuuri wiide mi nani kala neɗɗo biyowo mi nani walla ɓe mbi ko penowo kamɓe de ɓe mbi aɗa jooɗi aɗa yewta tan mbiya ɓe mbi mi nani ɓe mbi ɗo ala fof ko gonɗi hen mi yi'i walla ko min haaldi e jiiɗo o ko kaari wi ene selli kono mi nani tan ɓe mbi ɗum sellani walla mi sikki mi haali ɗum sellani selli komi yi'i mi wi'i walla mi haalde kaari kañum wi yi'i mi haali tugnimi koye kaari walla tugnimi koye jiiɗam kono mi tugnima e nanɗam tan ɓe mbi'i joni gona penowo ko ɗon hande khutba yiɗi arde e nder rendo ngo saabu eɗen tesko e kala saha yimɓeɓe kaalirta komi nani walla ɓe mbi mi nani walla ɓe mbi wi ko kaari wi tan ko Sar Abdullaahi Saar wi pofta walla mbiya mi yi'i mi yiiri yiteram ni foti sa heɓani ɗiɗo hen haqqiqaji rento luggiɗinade woni nokkuji walla wona gueɗe gonta penowo joni joni gadda caɗele rendo walla mbuura rendo saabu hande sa ƴeewi rendo men ngo ko rendo ngakkango humpito no feewi sa joddima yimɓe sa a tawi ɓe jewta koɓe jewtata ko foof ko or débat ala hen foof ko woni débat saabu joni so wiyama toɓɓere ari gare kaare ndeɗo toɓɓere a yiyan neɗɗo goɗɗo ara wasa memde toɓɓere nde haala goɗɗum ko weela goɗɗo ara tugno e on ko haali ko ɓe ɗacca toɓɓere ɓe naata e belaɗe majje taw fof ko fenade haala ka faye banggue goɗɗo ɗum woni débat ji hande ɗi jiyata e téléji e radio ji e dinguire e nokkuji defirɗe ƴoguirɗe foof wonti rendo fenade natti wonde rendo gonga ɗon noon neɗɗo julɗata ɗon neɗɗo yontetake ɗon neɗɗo fewata ɗon ko ɗum woni hande toɓɓere nde jiɗɗen yaññade e sarhinde no fotiri kala holko gartaten e tugnade tugnotoɗen koye dawriyanke janoɗo ha woni hoorejo jagorɗo leydi janoɗo ha woni hoorejo jagorɗo leydi yeehi ha woni gardiɗo membre ko fate banggue émoi catal tambingal koppreje franc CFA ɗe ñamaten eɗen gandi haali konngol beele jillu dawriyanke sarɗiyanke mo leydi France jillinoɗo nder leydi Sénégal beele mawɗo leydi ndi Sénégal itti kene tolno e milliard uji jeeɗiɗi goho ɗiɗi tati nayyi teni milliard ne wawi wurdema duuɓi capanɗe jeetati ko fayi to ñalawma kala ñama 100 000 francs ujunnaje nogas beele mawɗo leydi ndi itti kene tolno e milliard uji jeeɗiɗi koppreje rokki on beele kan haala ɗin haalulaji ene cona e noppi ɓe nanoɓe jaaha mbatta ɗum gonga carhina ɗum no jooɗi kala mbiya aha haalis leydi kay ittama rokkama o dawriyanke mo ganduɗa wawa naftude hay biyaɗo rokki o wawa nafta ɗum haydara hay tus haala yaaha hanatta wonde haala hiño wonta haala débat rendo taw kadi mbatte gonga ha wiye ɓe mbi'i ɗum waɗi noon neɗɗo foof jontaɗo yo rento haalde ko anda kala haala mbaɗa ko sikki sakka rento saɗa jangga joni sariya
nan tan ko qawlani tawilani gueɗe kala luural aɗa mbima ko qawlani konngu ɗiɗi ngari hen konngu ɗiɗi garɗi hen ɗi an andi ɗi jiɗɗa fof mbaɗa sa yiɗi ndewagol sa yiɗi ndewagol wona luural kala ɗo ari wonɗo gonga yaɓɓa walla wonɗo gonga foɗodira ronka fecce hakkude wona to banggue sariya mbaɗa noon to banggue rendo men noon luural ɓuuri wonde tan koye penale mi jagga fenade am mi fotta ɗum e gonga nanga fenade ma potta ɗum e gonga dewodiren ha accen toɓɓere nde nattoyene goɗɗum eɗen diddodiri toon woɗɓe nanɗoɓe kaala haala nangoyaka nawa ka min naniri ka dani hen ɓe ɗacca ko foti wonde ko asli o acce fenade nde reɓa yaaha ɗum woni fenade ɓuuri yajje e nder rendo ngo ɗum noon wiide guilay dow hooram min kaalowo guilay dow hooram min kaalowo e goɗɗo keɗotoɗo e goɗɗo kadi kaalowo e goɗɗo kadi ɓurɗomi haaloyde enen fof ndentuɗen haala hande haala nanni yimɓe hewɓe kaso won jimowo arab goto wino jafuɗon e helmere arab nde walla luga nde so nde sellani won yimmowo goto wino isal mar'u lam yahzun alayhi lisanuhu fa laysa bi shay'in siwahu bi khazani elle ko noon somi jumani en gona wawɓe luga neɗɗo so ɗemgal mum sokari ɗum ala fof ko wawi sokdemo e aduna ko ɗemgal ma tan sokanma kaala ka yenanaka kaala ka anda kaala ko toɗɗakima ɗum waɗi hande ko jiyata ko waynoɗo jaydiyanke ɗowannoɗo yewtere e nder média goto e nder média ji leydi Sénégal yewtere makko nde o inniri peesirgal o inniri yewtere nde kettoɗon peesirgal wo inniri yewtere nde ginnuɗo yewtere mum peesirgal foti ko nunɗude wona ɓayde mbiɗa goɗɗa koye peesde ka ñawowo mbiɗa ka ñawowo ko yahata e leydi ka jaydiyanke ñawowo ko yahata e leydi wona poɗɗa ko nunɗude e nder haalande maɗa jaha ha kaala ko wodani e nder média yimɓe kala ne kettima e nder débat duttoɗa e yeeso ɓen loskoɓe haalama ka mbiya ko ni henna cikkirnomi wadde firti ka fotani ɗowde nde yewtere wona so tawi ko gonga on woni beddaɗo e kaso hande wattamo jammaji tati e nder kaso walla baltete e kaso ɗum waɗi noon musidɓe tedduɓe haala ko mbaɗɗen ko bolle puyɗe ko wona bolle puyɗe rendo haala ko hunde mawde ɗum waɗi fulɓe mbi konngol so ngol rufi ngol ɓoftotako kalde kalɗaɗo konngol ngol naate nofuru neɗɗo goɗɗo so ngol fenade kadde gurdam o nanguituma ka penowano so yiɗi kalta gonga laabi million ka penowo tan ɗum waɗi noon sen jiiɗi rendo ngo yooɗa rendo ngo feewa alay saago jaɓen haalde ko jiiɗen jaɓen haalde ko ganduɗen jaɓen wasde haalde ko en ganda jaɓen wasde wiide mi nani tan kaɗa ɗon aɗa haalde joom suuma mbiya min kay mi nani waɗa haalde debma mbiya min kay mi nani ɓe mbima walla aɗa haalde selma mbiya min kay mi nani ɓe mbi mi nani ɓe mbi wona hunde moƴƴude kaari wi c'est tout ni foti tout court haala ko jiiɗa ko hande nanni yimɓe hewɓe kaso yimɓe hewɓe hande nani kaso ko haala sa takki neɗɗo e fenade tan ko kaso paɗa saɗa waɗa traduire haala neɗɗo kala neɗɗo paccirowo haala neɗɗo rento kuppude ko welma ko tan kaala acca ɗuma sa felliti faccirde haala neɗɗo faccirka kanka foof sa wawa accu wonɗo paccirta haala neɗɗo cuɓoɗa ko welma ko jaaha kaala goɗɗo nana ɗum tan nawa ɗum ga hen nde ga feccere goɗɗo nana ɗum nawira ga hen so ɓooyi adduya jibro kanko hoore makko so darima hen e nder ko kaala peccuɗa haala makko a natat kaso ɗum waɗi noon sa joddima e neɗɗo omo haala an kettotoɗo neɗɗo ko haalata ko ɓayde ka giɗo makko ka almudo makko ka giɗo makko ka almudo makko ka fan makko ka fanse makko ko an jogontomo haqqille hettade ko haalata ko ganda ko foti yaltu ganda ko fotani yaltu ɗum waɗi noon mbimi ɓayde yimɓeɓe hande ko ha ngaɓe ko ɓuuri hewde
kuutorta ko haqqille so ene kaala kuutorto ko doole e ɓernde faaɗa joomum haala ha ɓoye finna haala hay ko yiɗano haalde walla ko fotaka haale walla haala ha fena ɗacce wadde téléji mon e radio ji mon e débat ji mon en direct nanguita de son gayni kettoɗon kala hen ko ganduɗa ɗum ɗo ko jogo recours probléme momta ɗum waɗi min yewteram to Walfadjri meeɗa wonde yewtere en direct meeɗa jab ala no ɓe mbaɗani waɗ en direct meeɗa jabde technicien jam ɗi ala fof no ɓe mbaɗani waɗi yewtere ma nde en direct meeɗa jab somi bismimama eɗen jewta wonko kalɗa somi andi ɗum ne jogo rokkude probléme sa yeehi mi yaha to banda to mi momta ɗum tede saɗa yeeɓa tintani ɗum momtama saabu nde kalata nde wonɗo kalataɗo finni kala ko wodani walla jalta débat walla naata e goɗɗum kedi rokkuma probléme saabu haala wonɗo kalata boñ janano banque janano joni wawi porten plainte wonɗo kalata kala société janano joni wawi rokkuden probléme neɗɗo wonɗo kalata ha kala inde janande so tawi ka penɗo e dow makko on wawi porten plainte daña probléme ɗum waɗi sat teski yimɓe finanɓe haala ɓe soɓe kaala ɓe mbiya ko boñ goto walla entreprise goto meeɗino wadde o haa sa reppi ha haali entreprise o inde mum walla neɗɗo o inde mum walla boño inde mum walla wuro ngo inde mum aɗa wawi dañde hen caɗele joni joni jaaha kaso surtout so tawi ka penɗo so tawi a fenani ko kalɗa koko gonga labɗo ceer a jogui hen preuve dalil aɗa wawi rewde hen ɓayde aɗa jogui preuve sa wiyama teep mbiya preuve am nani ko boñ o ko entreprise o ko société o ko wuro ngo ko neɗɗo o ko duɗal ngal ko école o saɗa jogui on preuve aɗa wawi haalde nden inde pulñita ɗum kaala sa jogui preuve janggo sa joɗima yeeso juge walla procureur walla yeeso police tawɗa haalde ko leeri sa andi a ala oɗon dalil labɗo ceer rento ɓoltude inde janande walla inde ko kalata ko walla ko joofiɗa ko joni joni nata kaso wona tan neɗɗo piiɗ neɗɗo ladde walla neɗɗo bar neɗɗo walla neɗɗo gujjuɗo walla neɗɗo deguet drogue fende e dow inde neɗɗo ko ɗum fof ɓuuri bonde to banggue luwa pena e dow inde neɗɗo joɗɗa tan takka neɗɗo tan pena nden fenade yaha o nanta holto guittuɗon ko Sar Abdullaahi Saar wi nangue kam portam plainte sa porten plainte tan mi sokete par ce que mi ala yeru mi ala dalil holko pen pourquoi penmi e dow indema neɗɗo yo rento ɗum waɗi ko Allah rentini e Qur'ana ndentoɗe ñamde tebbuli musidɓe mon eɗen jooɗi ɗo enen foof kaari ummo tan gonene nguru makko goto tan ɗon jooɗi welaka enen ɓuurimo doole so yon waɗa défendre mbatten mo hen o yawo haalno ya kaari so tawi kaari jaggui kan haala foof ɗum résumé an aranima sa ala dalil e yeru ko kalɗa e makko omo jogui droit nawdema e lawol so nima lawol ka coketeɗo e kaso ten pawiɗa amende ɗum woni ko Allah rentini e Qur'an ko on luwa woni ga ndentoɗen ñamde tebbuli meɗen hakkude men foof yaltata koye ñohore ñohaɗo hunde yalta bowal ko ñohoɗa ko so tawi wodani on mo ñohoɗa o so nani omo jogui droit nawdema lawol par ce que kalɗa e makko wodani sene woode makko so nayima lawol gadda preuve pourquoi kalɗa gadda preuve labɗo ceer ha ande oɗo preuve ko gonga ko ni wayi ɗum waɗi noon haala ko hunde hulɓininde ɓuuri yawde teppude neɗɗo ko haala ɗum waɗi neɗɗo so waɗi joni ko hunde walla o nanggama automatiquement o nanggama ene jeeya e sarɗi makko gadiɗo salade jabade so police posimo question o salo jabade kala nandino o salo o nangga ɗemgal makko hati so yiɗi ɓe piyamo so yiɗi ɓe gurñomo jiɗi fo ɓe mbanmo ha avocat makko ara so avocat makko ari ko on jogui droit haaldude makko kono kala konngol ngol kalɗa sa wiyama teep joni joni police wima teep tan holko mbaɗɗa puɗɗiɗa haalde kala ko kalɗa koɓe windoɓe kala ko kalɗa koɓe windoɓe avocat ma so ari ko kalɗa on ko bindowo sa darima yeeso procureur walla yeeso ñawowo ko winda ga ko mono jogui kanko procureur walla kanko ñawowo anden avocat ma nana jogui kalɗa ga ko so haala ka waɗani correspondre ka penowo
gonga kam a natti jogat hay seeɗa waɗi heɓa so mbiyama teb tan nango ɗemɗe woni ndeje teb ɗemgal ko hunde hulɓinide neɗɗo kalde o fini subaka yo ñaago Allah yo Allah dandumo e bone ɗemgal surtout o saha hande mo gonɗen ene wela yimɓe ko wiyete base ko holɗum mboɗo e dingiral yo wi tan mboɗo wawi addude hunde walla mi daña base indam walla komin haalata hunde walla komin feppinto hunde taw ko penale mehe janggo ne wawi yol demrokuma probléme yomi jooɗo e télé yomi dañ base walla réseaux sociaux walla hande senuji en ligne walla radio walla goɗɗum yomi dañ base inde ɗum hande rokki hewɓe probléme uji ɗum hande rokki yimɓe hewɓe probléme uji musidɓe teddu tinnoɗen hutba wi nalaɗo sa sallam no wiiri en ɓuuri moƴƴude fof ko daɓɓa nafoowa sa wawa kan accu sa wawa haalde ko moƴƴi jaggu ɗemgal ma kisa kalde a wawa haalde kene nafta jaggu ɗemgal ma kisa kono kalde kalɗa kaala ko lorata kaala ko bonnata kaala ko boomata kaala ko halkanma kaala ko sokanma joni daña probléme surtout noon musidɓe fende takkude neɗɗo e gandam heewe rendo men takkude neɗɗo ne heewe rendo men jiya debbo tan mbiya ko pijowo walla o ko bonɗo walla o rewɗo yaltiɗo fewani jiya gorko takkamo takkaɓe zina oɗon gandi ko sariya haali hen hadema yaade to luwa tribunauji ga aɗa andi taw ko sariya haali hen so sariya ñaɓama an takkuɗo aɗa jogui fiyede aɗa foti fiyede teni kadi a hankkadi an a yaltinama kala piyaɗo yaltinama e seedeji a wonta seedo saabu a timmani a wona kellif neɗɗo peno wona kellifaɗo neɗɗo takkowo yimɓe fenani wona kellifaɗo neɗɗo kaalowo ko wodani wona kellifaɗo firti noon ko haala kam bonnata neɗɗo kam fewnata neɗɗo wonɗo kalta cikkani moƴƴinma ne fewnuma ne ɓamtuma taw gonɗa koye bonde taw gonɗa koye bonnande hoorema hakkude ma e Allah aɗa bonna dewal Allah ma aɗa bonna hoorema aɗa bonna ndimaguma aɗa bonna neɗɗaguma aɗa bonna foof ma ha andire kaari ko penowo kaari ko cemtowo kaari kay haalta gonga e mbetona kaari hani o ko penowo te pourtant hande gonga kalɗa de kono ko kalɗa ko wattama fenani par ce que a penowo ñande kala ɗum waɗi noon ɗemɗe men ɗe yo Allah rokkuɗe wonde ɗemɗe pewɗe Allah rokka ɗemɗe ɗe wona ɗemɗe gonɗuɗe ɗemɗe kaaloje kala ka yennaka woto haal mi sikki tan mi haali ɗo cuɓaten haako ɗo walla ɗo cuɓaten maaro ɗo yewtere wela tan jumpen e hunde walla jumpen e debbo goɗɗo hono men walla jumpen e dewgal jangal ha kaalen he fenade kaare kaarde hande de ɓe belani taw ko hande ni ɓe ɓuuri welde ɓe pini tan goto fof yi haaju mum i ɓeyde hande no piniri ni fewani ɓeyde elle mettuɓe ellede kanko nanguɗo gorko ellede gorko ko tumɗomo ayi elleji ɗi gona ɗo haɗi gonta ella e nder men haɗi gonta ella e nder men ɗo ko probléme mawɗo par ce que ɗum woni ko yahata jeere yaha partout yaha e noppi yimɓe yaha e réseau sociaux taw ko fenande ɓolde holtode ittande itta ko ɗo joni joni nde feppinɗa ɗo saabu goni jogui woni yimɓe ene welaɓe soɓe garay ma il faut woda koɓe gaddanma haala belka yardu ko ataya walla yardu ko tufam walla jeeɓirka cakkaji walla jeeɓirka leeso yongo walla hankkadi ni joomum arayma hirde walla wedde taw ardurma ko neɗɗo goɗɗo arma ko yewtude goɗɗo arma ko ñamde nguru goɗɗo ko ñamata on ko fof ko fenade kaarde joni dewgal mum ngal no way fo jeni joni ode joni welani tena haaldani kaari welani a anda ko kaari wondi a anda fof ko mbiya kaarde dewgal mum ngal welani tena anda ko wondi kaarde joni weltake e joom suudu mum a anda ko kaari wondi ko feppinde ɗon hunde reɓa goɗɗo nana wona remde taw ko fenande ɓolde bonnon ndimago mon bonnon yewtere mon bonnon gonka mon bonnon rendo mon taw onon e koye mon noon mbaɗon ɗum waɗi noon khutba o hande omo sifano en haala ko hunde bonde ko hunde moƴƴere bonde haala enen foof sen batten haqqille ma en taw ko bonni ko ne heewi ko moƴƴini ko ne heewi discours aji ko ɗiɗi
woni khutbaji ko ɗiɗi sen mbi khutba tan ko discours wona discours nder e discours boowal wonko foti haalede e rendo wonko foti haalede nder won neɗɗo mo joddotoɗa wonko poɗɗa haalde e makko e rendo ko poɗɗa haalde makko e rendo ko heddi ko son jooɗima onon ɗiɗo kaaldon mi hokka yeru ko wayno hoorejo leydi France ko neɗɗo mo ganduɗa so wonano leydi France ko leydi kewdi doole tawanno hoorejo leydi mum dañi caɗele ko ɓooyi sabu mo jogui probléme to banggue haalde discours hakkude makko e goɗɗo e discours boowal sabu son jii ko rek ɓenni kin sasa ko wi kongo e yeeso kongoleji yeeso hoorejo leydi kongo on donki hay wadde défendre hoore mon on donki hay wadde défendre leydi mon ko jennon hoorejo leydi ara e leydi yenna hoorejo leydi yenna ɓiɓɓe leydi mouvement nanɗo hen e leydi mon ene warane fiyane haɓɓa on donki hay jogade nden ka leydi mon oɗon takka leydi gondi walla on takka France kañum wallata leydi gondi ɗum ko konngol nder ɗum ko hakkude ma an e hoorejo leydi hono ma nder ɗum wona konngol boowal ɗum addi fitinaji ɗi ɗum addi perɓodiral ngal ɗum addi metteɗe wona discours aɗa jodde galle ma aɗa jodde sukaɓe ma wonmo jiɗɗa wadde remarque e nder sukaɓe ma rento waddemo remarque e nder yimɓe kala walla yeesuddima walla yeeso yimɓe kala poɗɗa waddemo ɗum ko nder onon ɗiɗo walla joom suudu ma walla bawɗo nde foof walla ni almudo ma e hoore mum kono e nder yimɓe foof sa waɗimo attaqué a haali waɗi waɗimo attaqué tan woni discours boowal o ene wawi bonnoyde ko heewi so tene on wa addude hay gañgu wa addoya pusgu taw ko ɗum jeeyi sababu foof yaltata koye haala ne bonna ko heewi ene jeeya sababu ha yimɓe ndentodira soɓe jottodima noon ɓe kaltidi ɓe jaaɓi famodirde ɓe gandade kam fof koye erreur ɓe gonno ay ɓe goppa erreur ɓe garta e gonga ɗum ɗo tan ne jangguine men goppen haalullaji kewɗi nannanti kewɗi moƴƴani nannanti kewɗi moƴƴani gulwulti kewɗi moƴƴani sikke kewɗo moƴƴani mi nani moƴƴani ɓe mbi moƴƴani mi yii mi wi'i kaari wi ni foti musidɓe tedduɓe